Assalamu aleykum, banndiraaɓe hettiyankooɓe, yeeɓiyankooɓe Ayaw Pindi TV, bisimilla mon e roɓɓindu jaayndeeli mooɗon. Weltaare min dañta e kala sahaa huccidde e mon, noon kadi min dañiri weltaare o ɗo subaka talaata nde, koye ɗon yo Allah waɗan en jam. Gooto fof salminaama e innde, ko noon manaama e jettooɗe, seerenɓe men njettaaka e laawol gootol. Calminaama, njuuraama, mbertaa juuɗe e ñaagaa duwaawu, e yuppo e Sénégal e aduna o fof. Oɗo mboro sawo hollude en caggal, Allah waɗana en ndungu ngannduɗaa ko ndungu jam wonata, kono kadi ndema ka wona ndema dañka ngartam. Ɗum noon, hettiyankooɓe, yeeɓiyankooɓe Ayaw Pindi TV, ko woni e nder jaayndeeli ɗi e oɗo subaka hannde, ene jeyaa e ndema mango nani e nder jaayndeeli ɗi. Haa teŋti e banngal politique, PDS no wayi hannde fusde e tan woɗɓe ɓe ngannduɗaa ene njeyano heen hannde ne darti ngam tan wiyde ko ɓe yete darnooɓe lanndaaji maɓɓe. Caggal ɗum ne, gardiiɗo leydi ndi, konnguɗi muɗum e konnguɗi Ousmane Sonko fof nani duumi e nder jaayndeeli ɗi. Jooni jooni ngaren heen. Noon tigi, hettiyankooɓe, yeeɓiyankooɓe, en mbatta sona udditirde jaaynde ngenndire Le Soleil. Jaaynde Le Soleil noon, on njii ɗeɗo mangooje jiimaaɗe ɗo yete, ɗeɗo mangooje noon, ɓe mbii tan ko oɗo sahaa Sénégal ko yaltintuno e mango ko, mataw natti waɗaani ɗum e nde ɗo hitaande, sabu hitaande 2021 ɓe njaltintuno ko tolne 24 ujunere tonuuji ɗi ngannduɗaa ne yaltanno yete leydi ndi. Ngol ɗo laawol ɗon ƴeewta tan ko tolne tonuuji 12 ujunere yaltina. Ɗum woni ko ngannduɗaa yete ɗum leydi ndi yaltini e ngal ɗon banngal. Saabi ɗum noon ko kowooje ngannduɗaa ƴeewtindaama ne naati e nder mangooje ɗe haa addani ɗum caɗeele. Ɓe mbaɗi kadi losko faanude e Assemblée nationale, sabu ne anndaa hanki birooji ɗi darneteno. Ngaren e jaaynde Bes Bi Le Jour. Jaaynde Bes Bi Le Jour noon, kañum ne arti tan haa jooni waɗde yete losko yaañgo faanude ɗum hanki ko kewno to Assemblée nationale to, wiyde yete tan ko tolne vice-président ji jeetati. Ɓen dañi nayi ɗi ko Benno Bokk Yaakaar, nayi keddiiɗi ɗi ko Yewwi e Wallu. Ɓe mbi secrétaire uji élu Benno Bokk Yaakaar ko tati, Yewwi ko tati, questeur uji ɗi, Yewwi ko gooto, Benno Bokk Yaakaar ko gooto dañi. Ɓe mbi commission permanente Benno Bokk Yaakaar dañi ko jeeɗiɗi, Yewwi e Wallu dañi jeeɗiɗi. Ɓe mbi noon oɗo sahaa yiyaama kay ko potal tigi ƴeewtinda e ngal ɗon banngal. Ɗiɗon birooji ngannduɗaa darnaama toonete. Ɗum woni konnguɗi ɗi ngannduɗaa ete ɓe ngari en. Ɓe ngari noon e tan soble no wayi seerde e nder leydi meɗen, sabu ɓe mbi ɗeɗon basalle kay yiyetaake ni. Ɗum ɗon saabi yete ɗo jooni defde yaasa walla cuu haa teŋti e c'est bon natti weeɓde. Ɗum noon yetta si en yetta Joob en, kamɓe ɓe nganndi heen huunde. Jaaynde Les Échos ko heen ngareten. Les Échos noon, Mayoro Faye banngal dawrugol, kanko Cheikh Mbacké Dolly, ɓe ngaddi ka tan konnguɗi maɓɓe ko wiyde yete ɓe njiɗi ko darnude lannda. Ɗum ɗon noon ɓe mbi heewɓe wonnooɓe e lannda mo PDS njehi tawtoyiiɓe, sabu kamɓe ɓe noon ene ngannda ko haa ɓooyɓe daranaade haɓanaade e PDS. Haa jooni tan ɓe ngari e banngal avocat ji e ko wayi noon ko banngal mbuñaari. Ɓe mbi heewɓe kay yete tato pawaama heen walla tato tan njiyaama walla nanngaama walla keɓtinaama e banngal mbuñaari, sabu yete ko plainte mo ngannduɗaa ete waɗanooma e galle mo ngannduɗaa ko galle Tarafa Korok. Ɗum ɗon noon ɓe mbi wonɓe ngannduɗaa tan e ñaawooɓe ko keɓnooɓe heen koppareeje ɗum ɗon leeri. Woɗɓe ɓe ngannduɗaa kay ɗo jooni nani mbiya ko réunion ji watte toon to galle laamorgo to ngam ƴeewde no naatnira e dummbirɗu woni Ousmane Sonko. Jaaynde Vox Populi, ɓe ngari tan haa jooni e syndicaliste uji ɗi, ɓe mbi noon ko fayi tan ɓe ɓe ngannduɗaa kamɓe njogii banngal yiilaade kayitaaji juddu walla ni waɗde dañde certificat de décès, maɓe mbaɗ grève mo tan balɗe tati. Ɗum woni ko ɓe mbi, ɓe mbi ɗe ɗon balɗe tati noon, maɓe mbaɗ grève maɓɓe mo ngannduɗaa ete hay gooto heɓata kayit juddu, hay gooto kadi heɓata ko faye tan e ko wayno certificat de décès. Waɗ wadde déclaré ɗum ɗon fof dañata, saabu caɗele mabɓe e banggal salaire uji ɓe jiiɗi no heddiɓe fof ɓeydanira salaire aji mumen ni, kamɓene salaire aji mabɓe yo ɓeydo. Maaje ganduɗa ɗo joni wiyete ko débordement fleuve Sénégal Gambie, maayo hakkude Sénégal e Gambie. Ɗum ɗon noon ɓe mbi tan ko jogori ko hewde ha rufa. Ɗum woni ko ganduɗa ɓe gaddi ɗum. Ɓe mbi yiyete ma taw toɓoli ɗi e ko way noon ena jeeya ko addata ɗe ɗon gueɗe. Ɓe mbi Coupe du Monde o noon ma wirto Sénégal, walla mbiyen ma ar hoɗade Sénégal. Ɗum ko 6 e 7 lewru septembre wonata. Jayde enquête nga ari tan e sankare Amath Dansokho. Amath Dansokho noon ene anda dañi duuɓi 3 ko wasi fittandu makko ɓi ko noon ne wiye alkali Dansokho addi konnguɗi muɗum fanude e bamum. O wi tan bammakko ko neɗɗo mo ganduɗa ko ñotannoɗo wonno, te kadi ko daraninoɗo banggal politique leydi ndi. Ɗum ɗon e ngal ɗon banggal o arti hen no fewi. Goɗɗo mo ganduɗa kay e banggue Didier Toɓole arti hen woni Antoine Diome. Caggal nde o yano to diwan mo Touba e Saint-Louis ƴeewoyde ko toɓole ɗi bonni toon ko. Jayde L'Observateur kamɓe noon ɓe gaare oɗo subaka tan ko kewi e nder galleji ganduɗa ene heewi safrede walla ne heewi moftede ɓe haqqillaji mumen timmani. Ɓeɗon noon hande ɓe mbi tan hewɓe ko nangueteɓe ene piye nder toon, hewɓe ko mbattede gueɗe ɗe ganduɗa ko gueɗe ɗe neɗɗo yiiɗa yiide walla neɗɗo tongue guila subaka ha hiira, walla ni tongue ko tolne lewru tawa yete ina jooɗe banggue goto ɗon ñamde yardu, tawata ɗum ko sohli wadde fof kadi ko ɗon watta. Ngoɗon losko ɓe mbaɗi nani tan e nder jayde L'Observateur. Ɓe gaari kay e goɗɗo mo ganduɗa ko mbaɗowo tatouage, ne wiye Tiko Tato. Kanko Tiko Tako noon ko mo ganduɗa ɓe dañde mo ko yewtere yaggo mo arti hakkude makko e joom suudu makko eno waɗirta piercing aji e ko o way noon. Ɗum ɗon ne o arti hen no fewi kanko oɗo ɓiɗɗo gorko. Ɓe garti kadi e haala Le Dantec, saabu tan ɓe mbi personnel o kay kamɓene koɓe moftuno e deedi maɓɓe ɓe jaltini ɗum ha tengti tan e ko faye ñamale kewɗe ɗiɓe jogana. Jarene jayde Libération. Jayde Libération noon ɓe nanganoɓe banggal faux billet ɓe goppitama. Ɗum noon ko wiyete tan en ko ɗum ɓe ganda ko tan affaire Bunga, kanko Moussa Ouedraogo kanko o woppitama ɗo guila e 16 e lewru août. Kamɓe noon ɓe nanguirano ko faye banggal faux billet ji ɗo e nder leydi meɗen Sénégal. E biyeteɗo Babacar, Khalifa Babacar Dia, Oumar Samb, Seydina Fall, Ousmane Dione ne ɓuura andirede e Ngues. Kamɓe foof ɓe goppitama e oɗo saaha. Goɗɗo mo ganda kañum ne ko nangganoɗo ni wiye Kalidou Sy kañum ne woppitama, saabu kanko o wi ko mataw o wona kanko, kono noon ko jiiɗuɗo tan inde e yettore e baɗɗo ɗe ɗon gueɗe. Ɗum noon ina anda ko konnguɗi sisiɓe nan ɗon. Garen ha joni ko jayde Libération keddotoɗen ha joni. Garen e banggue Sénélec, e Petrosen, kamɓe Sar, kamɓe tottannoɓe walla mbiyen wallitinoɓe banggal gaz walla tan mbiyen pétrole e oɗon entreprise. Ɓe mbi oɗo saaha kay hakkude mabɓe ko jiɓora woni hen saabi ɗum ko tan ko kodde marché o. Ɓe mbi kadi réseau oɗon koko ganduɗa ko caɗele tigui ƴewtinda hen ɗo guila 12 e lewru août noon ko way noon yahani walla mbiyen kodde marché o koko wayla. Ɗum saabi ɗeɗon gueɗe. Antoine Félix Diome ari tan wiide mo kala ko faye banggal diƴƴe ɗe mbaɓe mbaɗ ɗum renforcé toon to diwan mo Saint-Louis, Touba e Diourbel, ha ɗeɗon diƴƴe wawa ummade toon. Garen e jayde coftal ɓalle stade uddata damal, on ji natal gorko mo Bambali woni hen, woni tan Sadio Mané. Kanko Sadio Mané noon ɓe mbi ɗo joni ko spécialiste e banggal nannude butuji saabu yete darde makko yiyama, te ko darde mantinide. Woɗɗo mo ganda kay ɓe mbi belditi woni hakkude Neymar e Mbappé. Garen ha joni tan ɓe mbi weekend oɗo baroɗe meɗen hollitɓe koye mumen e banggal woni Elimane Ndiaye e Pathé Ciss, kamɓe ne ɓe kolliti koye muɓe no fewi e banggal coftal ɓalli ha tengti oɗo weekend ɓennuɗo. Hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe ko ɗo tigi uddeten ko faye banggal jayndeli meɗen en mbatta sona uddide e ɓoore wonde walla mbiyen udditen hello wonko. Noon tigi hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe Yaw Pindi TV en mbatta sona arde e tan ko faye hello men wongo woni banggal ko gueɗe rendo. Ɗum ɗon noon ene ƴewtinda oɗo semaine ɓennuɗo ha te natte oɗo semaine banggal soble ine haala e nder leydi meɗen Sénégal. Ɗum ɗon noon basalle ɗe ɗon ɗe ganda toon to diwan mo Touba, ɓe mbi yeehi ha sago ne jara 10,000, feccere sac ne jara 2,500, 4,500. Ɗum ɗon hande woni ko hulɓini e nder leydi meɗen. Ƴewtindama kadi haalama e nder jayde Le Soleil ko fayi tan e yette mangoje jaltintenoɗe leydi ndi ne waɗe exporté. Ɗum ɗon ne ustima no fewi. Ɓe mbi ngal ɗon banggal saabi ɗum ko kowoje ganduɗa natti hen ha addi ɗe ɗon caɗele. To banggal soble kam ine anda nder leydi meɗen eɗen dilla no fewi e ngal ɗon banggal, saabu koko remete ha tengti e banggueji meɗen. Ɗum ɗon noon ina anda ko wayno hedde fanayi e foof soble ina dille toon no fewi walla soble ina awe toon no fewi. Ɗum ɗon ƴewtindama nder leydi meɗen, so yeehi ha dari, darima hande dañi caɗele soble ina hulɓini. Te noon soble ɗe ne mawno wonde ɗo ha joni, kono ko ɓuuri hen hewde wondi ko so soble ɗe jaltinama e saaha mo yeyete o, oɗon saaha ko ɓuuri hen hewde bonat ha kamɓe yeeyoɓe ɓe beddoyo ɗum walla ɓe daña caɗele kamɓe e koye mabɓe. So tawi noon wonɓe ganda hande garti, saabu haaluji nani haale ne wiye ko indien ji conno soble ɗe mbaɗi ɗum stocké ha oɗo saaha ni jaltini ɗum ene jeeya ɗum ko beeli ɗumen. Ɗum ɗon so tawi ko kañum woodi ande contrôle ala e wonɗo ganda contrôle ngakki ɗon e nder leydi ndi. Saabu wona lawol ko neɗɗo sodata bujjoy wiya yahat ha ɓooya yeeya ɗum 50 walla 100. Saabu kilo soble 500 ɓurti. Hay kilo soble 200 ɓurti, saabu hande ko ɗon tolni yeyete ko kilo o 180 ha fayi 200 e nder leydi ndi. Ƴeewa mbiyeɗa kiloji 10 soble jaltinta ko 2,000 gam daña ɗum. Wadde noon ko way noon ene foti ƴewtindede, contrôle ne foti dañde leydi ndi. Ha so tawi kadi ko wiyede yo soble gonɗo caggal leydi o nanne. Wadde noon yo ande yonti oɗon soble ne nanne e nder leydi ndi ha yimɓe mbawa fehde seeɗa, kono wawaka walla yimɓe mbawa ñande fo kala nde pini tan tawa won prix ji ganda ɓeydete ko ha woro, te contrôle dañata hen, communication ɓe mbatta hen communiqué no hannirta ni, saabu gila nden ha joni ministre joguiɗo banggal commerce e nder leydi meɗen ne fonno yaltude andina yimɓe, ne fonno yaltude waɗa hen communiqué andana yimɓe soble o holko woni probléme muɗum, ko ala information ji ɗi, ko waɗani hen enquête. Ɗum ɗon fo hande laamu fotani wonde ko gueɗe ina betta ɗum walla gueɗe ina betta yimɓe ɓe. Hay so tawi ɗum ɗon ne fo jogorno dañde kamɓe ngal ɗon banggal aɓe ponno tinde ɗum, kanko ministére joguiɗo ngal ɗon banggal so tini ɗum o waɗa hen communiqué jo yaltina soble ɗe kat ko ɗo tolni e ɗo e ɗo saaha oɗo ne wawi jarde ha naggam. So oɗon saaha ɓenni yette noon ne wawi kadi ustade walla ne wawi prix o ko ɗon woppete. Kono noon ballal kam yimɓe cohli ɗum, saabu ala ko defete ko ganda basalla yahata hen, ala e nder leydi meɗen, ala. Kala ko neɗɗo defata hande, ha tengte mayonnaise mo neɗɗo fewndata ma waɗa hen soble ɗe ɗon. Wadde noon yo yimɓe ɓe ballite e ngal ɗon banggal, soble ɗe prix ji ɗi jippine walla marché o uddite, waɗoɓe exporté ɓe nanna soble ɗe, yimɓe mbawa kadi fehde seeɗa. Kono kilo 200 e soble, kilo 300 ha yette 500, ɗum ɓurti hettiyankoɓe e yeeɓiyankoɓe. Yo Allah waɗan en jaam e kisal, hokka en kadi ɓe hettiyankoɓe sutura jonɗo. Bani moon debbo Aissata Ndiaye wonno heɗano en e banggal caméra o ko Ibrahima Thiombane.